bandiraɓe tedduɓe ɗenkoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international sawtol ko Abdoulaye Sarr ko nder ɗum ɗon bandiraɓe tedduɓe mi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un oɗo sahade godde sunare mawde taw ndeɗon sunare noon ko sunare ɓesgo Cheikh Oumar ko sunare umma islamique ko sunare Sénégal ko sunare to e Mali Guinée Conakry Guinée Bissau wonen Niger Nigéria Fouta fof no worno Afrique fof no worno winderde kala no worno mbiyen tan ɓesgu Tijaniya wonande kadi kala umma islamique o nden ɗon suɗano ko nande ono goto walla mbiyen ono kanko Sokhna Aminata Ba ko ɓi ceerno Muntaga Ba noon ko ba makko kanko woni hono joom suudu Cheikh Oumar Tall ɓi hono ceerno men jignaɗo men hono ceerno Bassirou Tall en wayno hono kanko Sokhna Aminata mo rutti e joomi ko to en nayi e hono Louga cittine bandiraɓe kadi en wayno ko to en Louga ko toon tigo o rutti e joomi ko toonne kadi en wayno o wirna ñande alkamisa nde nder ɗum noon dendagal bandiraɓe neldaɓe duwaw kamɓe fof ɓe neldama duwaw nder ɗum noon kadi en neldi duwaw ko wiyete hono kanko Cheikh Oumar en neldi kadi hono Sokhna Aminata Bassirou Tall en wayno kankone o neldama duwaw cittine bandiraɓe ten no wayno kanko oɗo henna hono Sokhna Aminata Ba en o lelima kono noon ko balɗe dabɗe tan nder ɗum noon en mbi ha joni ko dendagal hono bandiraɓe Sénégal laɓe wayno nde ɗo sunare ko yimɓe foof ndendi ɗum ko dendagal hono ɓesgu Cheikh Oumar rendi ɗum ko Fuutankoɓe kono kadi no mbiɗen ni ko Afrique fof rendi ɗum kala julɓe ɗo mbawno wonde en wayno ko kamɓe foof ndendi ɗum cankiɗo yo Allah yurmo yafomo harnomo aljanna ko nder noon kadi bandiraɓe teddu no mbiɗen ni o yowiti e hono goto e hono journaliste uji ono journaliste wiɗa ko wiya ko Birane Niass en wayno kanko Birane Niass kanko wonno hono jeydi hen ka APS agence de presse sénégalaise kanko ne rutima e joomi ko ñande nogas jiɗi lewru octobre to e nayyi hono Kaolack yo Allah yurmo yafomo harnamo aljanna saabu golle makko e darde makko e darnade kadi kala wiyete humpide e nder leydi Sénégal so ɗum bandiraɓe tedduɓe ene wayno so ɗum ɗon ɓenni kadi hen wayno oɗo saaha ko yowiti e hono conseil des ministres batu bannoɗo onon batu wanno ko to ene hono galle lamorɗo o mbiyen hono palais de la république e gadugol Alhaji Macky Sall hoorejo nden leydi Sénégal nde ɗum noon en wayno haalen toɓɓe kewɗe kono noon en ka jubbal hen tan ndiyen toɓɓere noon wonande ko wiyete hono nokkuji kollirɗi ɗi wiyete hono luwasuji ɗi ene ceeri ha ɓurti luwasuji ɗi ene tiiɗi ha ɓurti kala en ko kalanɗa walla ko memɗa ma picca jungo nde ko noon kanko Alhaji Macky Sall wi ɗum ɗo hen alay saago ɗum wawa ƴewtede ko yaawi e ko yaaci ɗum noon e nder noon hollitama oɗo saaha ene wayno luwaso ene muusi ha no fewi ene seeri ha no fewi banggue yo bang e nder leydi Sénégal tigi noon Allah saago ɗum noon ƴewte ko yaawi e ko yaaci noon oɗo saaha tinen ganden paamen ɗum ɗo enna ko hunde ganduɗa haalama ko wona goho ko wona ɗiɗi ko wona tati ko wona nayyi yehino ha won e bandiraɓe puɗɗi wadde joni ƴewta ɗum kono kadi yeehi ha ko juuti wayno ene wayno koko yejjitani heɗiyankoɓe hettiyankoɓe ko wiyete hono Ndjobbo TV international ko nder ɗon no mbiɗen ni oɗo saaha en wayno hande kabaruji meɗen men jurnotako no fewi kono noon ma en jaa to ene hono mbañ sen mbi mbañ jiɗen jowa par wiyete hono mbañ janggo 2030 e gaddugol hono Sarr Ousmane Samba lollirɗo gonno nder noon sittini bandiraɓe tan won ñalɗi mawɗi won pottitte mawɗe bannoɗe ñande nogas e goho nogas e ɗiɗi nogas tati e nogas nayyi to nayyi hono cilbe mban saba nokku nene wuuro baboyam ɗo jatti ba ɓuuri kono nande mbaɗe foole jigani kayɗe kafade kayɗe sojuɗo ɗon wiya do wonani yumma wonani baba kono duuni bayeji holko wonno sababuji ɗi ko darnade kala ko wiyete hono moƴƴere darnade kala ko wiyete hono ɓuural darnade kala ko wiyete hono ɓamtare nden ɓamtare noon ko darade ene wiya kala ɗo neɗɗo mo sellani ma docteur eɓe gara guite to ene hono guure mawɗe ɗen guure mawɗe soɓe guittama tan gaɗa toon e hono mbañe eɓe sabride yimɓe saabu Allah nelaɗo mbuɗum tawa ala mbuɗu ala tanka ala ko woni hen so wona darnade ko wiyete hono gueɗe ɓurɗe ɓurnade ko yimɓe yo cellu goto foof yo sellu ha wayno mbuɗu ni deggo noon bandiraɓe tedduɓe haade ɗum ɗon noon ko adi ko foof wonande ñande nogas e gonde ko fina tawa sen mbi fina tawa ko wiyete hono banggue hono nande hono culture
culture sen bi culture jiɗen wiide ko pinal subalɓe nder ɗon en wayno dande maayo ngo bangi yo bang waɗa ko bombere e laade tokos kadi en cekki ɗum e laade ɗe enen jaada awƴe ɗe enen jaada kadi en waɗa nonol sen mbi nonol jiɗen ndi ko couleur ko nande hono ara rayi ndendandi leydi ndi e nder ɗon noon wayno piyanɗe tuy ɗum ɗon fof en wayno ko hollirde tan ha joni koɗo wonno woni cuɓalagal diwani ɓosani wayno koɗo wonno woni ni yen noon dendagal bandiraɓe ganduɗa kala ɗo subalɓe mbaññaɓe gonɗo goto fof en wayno yaltini ko yoyti hono gande mumen nden noon kadi wayno hon bandiraɓe meɗen rewɓe dariɓe dardelang ɓen noon kadi kañumen koye men goni koye ndew laaɗe ɗe ene berlo dengue e ɗum ɗon foof yiyama hen kadi dendagal bandiraɓe kamɓe foof ɓe mbaɗi ko cente jura ha toon e hono dande maayo ɗum noon ko wonande ko ñalawma arwanijo ñalawma ɗimmo caggal de poftoyi jamma ñalawma ɗimmo en wayno walla mbiyen tan ko ɓuuri tengtude ko ñalli ɓurɗi heddaɗi ɗi fof fawa koto banggue koto banggue safaruji nder noon mbiɗen ni to banggue safaruji ɗi ɗum ɗon ko heewi waɗama hen haade min artude ko wiyete hono banggue leɗɗe ɗe leɗɗe taw leɗɗe loreteɗe ɗe e nder ɗum ɗon noon bandiraɓe teddu to banggue safaruji ɗi ko safara o e mbayno ko wiya ko cellal woni ngaalu wiya ko caravane ono caravane noon ko caravane santé min noon mbimi ɗum ko lappol afo ngaalu nde wonno pular wi ko cellal woni afo ngaalu nden noon bandiraɓe tedduɓe ene wayno ko yetti hono haralleɓe to banggue safara ɓe noon goto fof ari goto fof ne ari nde kadi ene wayno yaari koto banggue hono fannumo yaari o wonanto banggue wonde sen yeru tan ko wonande hono bandiraɓe joguinoɓe to banggue caɗele ñiije ɓen ɗon kadi cafrete so caframa ha gayni e wonande kadi kala cuhli wiyete hono leɗɗe windane tawa pharmacie nan ɗon so pharmacie o adi wonande hono kayit muɗum yettimi wonande pharmacie ɗo ɗon kadi ene wayno joomum totte leɗɗe taw no mbiɗen ni kadi wala mbuɗo ala tanka so wona saabu Allah nelaɗo mum ala ko woni fadarde so wona ko yo jomum ene cellu ɗum noon ene wayno ko noon siforino ɓe batti taw ɗum ɗo foof ko ɓiɓɓe wuuro ngo meɓe mbaɗi walla noon hayso won jilluɓe hen won bismaɓe gaari kono noon ko ɓiɓɓe wuuro ngo ko ɓen ɓuuri hen tengtude caggal ɗonne kandi ɗum waɗi nde wonno bandiraɓe woni bandiraɓe bande ko jiɗɗo ko jiɗɗa ko wonno capade goto boɗejo kañum hoore muɗum jilli e wonande docteur eɓe e safroɓe ɗon jiyama hen ɗum ɗon foof koto banggue safaro kono noon to banggue hono leɗɗe ɗe mbiɗen ni to banggue leɗɗe ɗe en wayno kamɓe ɓe gaddi toon kene wona hono hawde kamɓe no mbiɗen ni ko mbagna janggo 2030 ɓe gaddi toon kadi won hakke temedde ujunaji ɗiɗi jaafa toon hakke ujunaji ɗiɗi leɗɗe hen ujunere ko leɗɗe mongoje heɗen ɗon e kadi e galle fof ene awe hen galle fof noon so wiyama ene awe hen alay saago ko ganden holno foti pooye gonɗe hen e nder mbagna hollitama kene wona hakke temedde nayyi e capanɗe jeeɗiɗi foyre ɗum ɗon en woni e nder mbagna caggal ɗum ɗon noon hollitama galle kala awe walla tute wite hono lekki mongo kañe e lekki hono citron walla mbiyen hono limon walla kaccu wonande to banggue hono pullo futare walla to banggue fulfulde e caggal ɗum ɗon ne kadi hollitama noon nde wuuro ngo fof timmi kono noon eɗen mbawi teskade wonande won galleji walla leyɗe gardanteje ɗe yiyama taw wonɓe keeɓani walla taw galleji men paaɗi kono noon ko fadarde kam yettima ha laaɓi timmi caggal ɗon ne kadi ko yowite wonande hono galleji walla nokkuji lamorɗi ɗon ne kadi ene wayno nokkuji ɗon gueɗe ɗe mbaɗama ɗon kala wiitan galleji lamorɗo walla galleji laamu walla eko taari laamu ɗum ɗon foof mi wayno nokku foof waɗama ɗon kadi kala wiite hono boowe taw ɗen boowe kadi ko beewe kisnaɗe ha kiisi ɗen noon boowe kadi ene wayno tawa galle o ene hulla walla ene howa ha moƴƴi ɗon kadi ene wayno nokku foof awama ɗon lekki mongo awa ɗon ko wiyete ono lekki limon ɗum ɗon foof noon ɗum mbiɗen ni koye gardagol mawɗo moƴƴo ardi bonnan inna wiya hono Sarr Ousmane Samba ene wayno Sarr Ousmane Samba gollordiɗo gonno ene wayno ko kanko tigui ene wayno addi golle ɗe foof e nder ɗum noon hollitama kadi dendagal bandiraɓe mbaññaɓe ɗon kadi ene wayno wono ummiɓe to e dowlaji denduɗi walla jaafoɗon wonande to banggue leyɗele Europe har banggue Afrique ne wayde ɓenne foof kadi gaari gam notitade ɗiɗo no ñalli ganduɗa ko ñalɗi nogas e goho nogas ɗiɗi nogas tati nogas e nayyi to nayyi tilɓe mban Samba nder noon bandiraɓe tedduɓe ene wayno
nde waɗa nde oɗo saaha hollitama kadi e wonande hay wona guure sarayi ɗe wono mabɓe kadi kamɓene arɓe hen gam safrade heewi hewani kono kam wona arɓe hen gam safrade foof noon no mbiɗen ni ko yesso hono Sar Ousmane Samba nden ɗum noon so ɗum haalama ene mbawa haalde ko foti ni henna taw haalama commune Mbane eko taari ɗum taw ene kaalan goti hono maire o ɗum ɗon sen mbi maire o jiɗɗo hollide koye Hassane Seck kanko woni hono maire Mbane no wayno ɗum ɗo foof kadi waɗa koye yesso makko mo jeeya kadi jeeya koye golle ganduɗa ɗe foti tinde ɗe foti kadi ardade e jeeyade kadi wiyete hono ardotoɓe noon en mbi félicitation wonande hono mawɗo hono Sar Ousmane kono kadi en mbi félicitation hono alhaji Hassane Seck en mbimo félicitation e wayno ɗum ɗon so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe o ñande wonde kadi may gato ñande wonde ha ɓeydo yaaje bandiraɓe tedduɓe Allah jaron jarama sago Allah sago moɗo wonno ko Abdoulaye Sarr ɗo e nayyi hono Ndjobbo TV télévision Ndjobbo TV international bandiraɓe tedduɓe tine gande paamen wayno ko ɗum ɗo wonno e laana jaltaɓe hay soko lawol